Hamidou Chérif wona Khadijatu woni nene makko ko Bintu Dieynaba nde kalanmi nde mbimi ko Khadijatu kono ko Bintu Dieynaba ceerno Molle ko on woni yummum Hamidou Chérif arande aɗa haalata ha puujoɗa tawa aɗa andi ni ko kaldata ko ewa ɗemgal ma fuujo kaala taw wona noon ɗum tagui noon sa waɗi audio ɓuuri moƴƴude ko kettoɗa kala ko mbaɗɗa hen erreur taw aɗa wawi labtinande yimɓeɓe woto yimɓeɓe jaggude hunde nde taw wono no mbiruɗa ni wona ɗum woni haqiqa o ewa a labtinto toujours ganda ko kalɗa ko ɗum ɗo tigui woodi ewa par ce que yimɓeɓene ɓe jiiɗi ko famde hen ɓe ganda hen saɗa andinaɓe noon walla aɗa famnaɓe ya famnuɓe ko selli ko laaɓi kamɓene soɓe jeehi haɓe kaala banggue goɗɗo taw koɓe kalata koko laaɓi eyyi Chérif Hamidou ko Bintu Dieynaba nene makko wiyete yetta ko Ly jeeya ko Thilone ko ɓi ceerno Molle eyyi ko on woni afo ganduɗa Chérif Abdoullah ko noon tigui on jarama.